farndala Fuuta Tooro. Mi eeriima ɓesngu farndala kala, feewde e jaŋde e golle sahaa kala. Yiɗɓe suudu baaba, ɓamtaare e fannu kala. Gure Ñooro, Fuuta ko innde maggo takkaa, humpaani mo woni kala koko teskaa. So a yaltii e maggo, a yahat aɗa jaara, sabu koɗo ko ɓe teddinooɓe haa ngara aɗa filla. Wuro Haaruuna Jaako, Aba Njaay, Yero Suley tigi ko e maggo njeyaa. Seeno Lombo, Pooɗe, Katawal, Bille e Faroyel ko e kolaaɗe maggo njeyaa. So toɓii, a nanat caalli ɗi ina ndiira, nambuuli e gese ina ooriya, kaaƴe bertiiɗe ina ɗelka, ɗum ina yooɗi mi e farndala. Meɗe manta ɗo njeyaa-mi, sabu yiɗde ngenndi mum ko e iimanaagal jeyaa. Ɗum ko konnguɗi Nelaaɗo mo jam e kisal ngoni e mum jeyaa. Ko ɗoon de wuddu ubbaa, mbootu dasaa, leydi muuɗaa. Ngol ko jimol feewde e farndala Fuuta, maa gonngol ar njiyaa. Mo ɓamtaare maggo waɗi ngoƴa, ko aan wiyaa. Waɗi ngol ko Mammadu Yaayaa, korsunoo ngel Halimata Sooyaa. Kuɗol Mammadu Yaayaa Cuun, gorko mo farndala Fuuta. Ñande 20 yarkoma, hitaande 2022. To Ñooro, laamɗo juulɓe. Sawtol ngol ko musidɗo mon Haadi Ba.